diɗɗiraɓe to on kosi lawol jotta en ɗon ha Hausa jeeɗiɗi bannowo on mbiyama Jamallay Kisal e nden kawe wone moɗon hande bo en ɗon mawde 17 lewru nayabru hitande ujune 2025 ɗo majum min ɗon mbiya ndu lewru colte kadi on gettama on fu mon on mbiyama Jamallay Kisal ɗo e ɗon majum en ɓuccitan seeɗa ko CGN gontiri ɓawa ɗon garten dow tarde nde ɗo jaɓɓen hoɓɓe meɗen hawtade e Adamo ingénieur en mbi asawere nde ɗo CGN joɗidi hande be himɓe hoore en Adana hawtade be directeur Adana majum e non bo ɓe janguinoɓe Adana man sembiɗɓe tawti noon e hoorejo hande joguiɗo bindirgol e CGN e non bo hoorejo CGN Abdou Nasser honorable Abdou Nasser banno guiro toon haɗɗo e non bo e Oumar Siddi tawama hatton e luttuɓe tawaɓe hatton ha ko larani yakeji firtugo kubaruji bana Gislin e ko nandi e mumen ɓe fu maɓɓe ɓe tawama ha jonde nde ɗo kadi jonde man nde waɗama gam fistugo noyi hani hitande nde ɗo bo ɓiɓɓe Adana gaɗirta hande dartol muɗum ha CGN haɗɗo ni fodde ko ɓe jaaha Yahunde e janoɓe Yahunde man bo noyi ɓe joguira hatton e noon wurtuɓe yeehi yaasi lesdi bana ha lesdi Turki man bo kamɓe bo noyi ɓe joguira ɗum ɗo man on woni ko yewta e noon dabareji kesi waɗama hako laari ɗum ɗo majum ha fahinta en ɗo ciptori ha Abdou Nassir kayum bo ɗo waɗa de jumɓare muɗum banno wowi ndeni fo en mbiyata e kadi o waɗi dede ko o wattama ko ha jumɓare ndeɗo ɗo bo e ɗum majum ɗum ɗon nasta hande ha ko wiyete kuje yelwata e noon bo ɗum ɗon nasta ha fintingo ko wiyete hande e yakeji fina tawa meɗen ha nder Douala haɗɗo ɗo majum ɗum ha fattude Riyad City kadi kala nde jumɓare waɗi fou o banniman kanko honorable Abdou Nassir o waɗata gam yeɗitingo hande e fina tawa nder gallure Douala nden ha berniol Garwa ɗo man bo en gejjitay docteur Mamadou Bayero Fadil o jaɓɓake ko yahata himɓe watto 50 ɓen ɗon himɓe ɓe gardi jiha feere feere woɗɓe ummiri Nguso diga Yawunde e noon bo woɗɓe bo yebre muɗum ummiri Mokolo kadi ɓen man ɓe gari ɓe fu maɓɓe ɓe kewti ɓe jewtidi be mako dede kuje kimmiɗiniɗe ha nder ton bo ɓe cappinimo hande dede himɓe ɓe keeɓi ɓe binditi ha ɗerewol cuɓol ngol hikka en andi cuɓol tinigol darigol ngol tammi waɗugo ha ragare hitande nde ɗo kadi ɗum ɗo majum on woni dede ko ɓuccititten ha ko larani yakeji CGN e ko wontiri asawere ndeɗo 17 ndeɗo ɗo banno mbiruɗen ɗo e ɗon majum en jahan jaɓɓen wondaɓe meɗen haɗɗo Oumar Siddi a jaɓɓama ha tarde meɗen hande bo ko salino en puɗɗino en keeɓi guddumni kadi bo hande bo en garti en ɗon ha bawigo yonta tippi en gettiri ɗum jawmirawo en gecciri ɗum jawmirawo Modibbo yaali mi sani pette mo gonduɓe nder zawleru ɗo mi sani bo laaroɓe Hausa jeeɗiɗi ha ɓe goni no ɓe goni fuu Allah tawe ɓe yamɓe nam ha nano goto bowaɗo tiguiɗo tiniɗo Alaji Hammadou Pette Alaji Hammadou Pette hande bo a jaɓɓama ha tarde ndeɗo ɗo miɗo wela hande bo en ɓuccitande de hande ko CGN wontiri hako larani yakeji osiɗi sakkontama haala janguirle mi yettima Modibbo yali ɓe siftinorgam hande bo en garan en kiira haɗo en gewta haala ko larani CGN ɓe kuuɗe muɗum mi yettimon bo ɓe onon uddiɗiraɓe haɗo man dede no en kurata mi yettimon Allah barkiɗen Allah tabitin kuuɗe man hokka en hayrumaji na waɗi on gettama ɗo e ɗon man e Oumar Siddi en mbiya en puɗɗiran jonde arandere nde mbaɗuɗon nden ɗon jonde ɓurna fou e hawtade ɓen ɗon ardaniɓe collége Adana nga Yawunde kadi ganɗon collége Adana en andi nga ɗo wati juuɗe hawtade e CGN dillani hande ka duuɓi 3 ha yago 4 en mbiyata kadi ɗo majum ɗum ɗo mari kala nde hitande waɗi fou wotko ɗum ɗellitinta kadi ndeɗo jonde waɗande e ɗumejum nde ijji e ɗumejum on nde sappi ha hande hawtade be hoore en ɓen ɗon yalɗirɓe ha Douala ɗo o Modibbo mi yetti on ɓe jamol moɗon jonde ndere ɗum jonde nde ɗabiya nde mbawɗen joɗago ɓe ardaniɓe janguirde nde mbiyeten collège Adana wonde ha Yawunde ɗum l'école bo nga lesdi Turki waddi ha ɗo l'école man nga ɗum mari jiya guttuli ɗiɗi ko larani l'école pamara cuklani ɗum ko mbiyeten Akama suklanto ha Marwa en mbi toon ɓeɗon iga 6e ni mbiyeten ha yarugo 3e
collège adana bo iga segon ha yarugo terminal toɓɓe ɗuɗɗe pitama har jonde man ɓurdande teddugo man en mbi haala jangirde ko larani ƴamtago ɓiɓɓe meɗen imtihan mbiyeten ɗum dedei nastoɓe ha classe segon A be segon C premiére A be terminal A amma ɓurna fu segon A be segon C waɗete concours nder ñalɗe garande en mbi lewru mai balɗe muɗum 10 ha CGN ɓikkoye meɗen ha ɓe goni fuu ɓe gara ɓe jalɗira ngam ɓe gaɗa imtihan man to ɓe keɓi ɓe paasi ɓe koceteɓe kamɓe man ha collège adana to collège adana man ɗo en mbi en ɗon mari ɓiɓɓe CGN ko ɓura ko watta 250 ɗon janga ha l'école man en woodi wurtiɓe bo dilli yaasi lesdi ɓen bo ɓe gaɗan ɓe jeego ha tato ha yarugo jeego hakkunde duuɓi 4 ɗo to en ɗo continue dow majum bo toɓɓe goɗɗe bo bolwanama hakkunde jonde man ko larani ardinoɓe collège adana be collège ɓe bureau directeur CGN en bolwani ko larani jangirle mawɗe ɗe université en loroto dow muɗum tammi lorago dow muɗum inchallah fodde ko nden Allah jammat pette en ɗon mbiya hande ni fuu an kam ndeya a janoɗo ɓiɓɓe ma janguɓe ha adana aɗo andi bo yakeji hande collège adana en giɓe bo nde ni fuu ɓe ɗon pentina ɗum kamɓe man noon ɓe ƴummo iga yawunde ɓe gara gam ɓe joɗudo be meɗen ko mbiyata en dow toon ko mbiyami kam Modibbo o yaali hunde nde ɗum hunde jangirde ɓikkon l'école jangoɓe l'école hande ɗum ɓiɓɓeji meɗen hoytinde waɗama ha CGN hande ɓiɓɓeji pasɓe marɓe niveau de yaago toon fu ɓe gara ɓe ponde ɓe gaɗa hunde ɗo noyma ɓe mbiyata ɗum ɓe dartol voilà fondorni ɓe fonda ɓe dara to wodi heɓɓe dedei heɓɓe man jeeya dilla adana CGN bo ho'ata charge maɓɓe dedei jangirle maɓɓe man dedei jonde maɓɓe ha toon to ɓe jeehi bo l'école man ɗum l'école nder l'école man ɓe ñamata nder toon ɓe mbalata wala wurtago hande ɓikkoyji ɗuɗɓe jangi botori ɗum hande enen saroji man bo en nani belɗum jangirde ɓikkon men man ha toon to CGN kuje ko CGN waɗata ɗum ɗon nder ko CGN waɗanta yimɓe ha wakkere jangirde kanjum ma ɗum arti ma ɗum ɗon tabiti bo dow nonon man kanjum waɗi hande bo ɓe gari ɓe darti hikka bo noyi ɗum warete ɓe dawridi be ardiɓe CGN man ɓe keeɓi dedei ɓe matotir dedei ɓe dawri dedei no ɓe garata kuuɗe man no ɗe kurata hadde ko ɓe keeɓa ɓe koca ɓikkonji man nam en paami en ɗon giya ɓurna fuu hande ɗum sungulla meɗen en mbiyata nden ɓe ɗo mari yebre nde ɓe gaɗata fodde ko en ɗon mbiya ɓurna fuu ɓiɓɓe cuuɗinoy ɓe kosata gam en fintina himɓe laaroɓe en ɗo yiya segon ɓurna fuu ɓawa to ɓinguel heeɓi BPC muɗum warata waɗa segon e nonnoon bo hande ko nandi man gueɓe ɗiɗi mi tammi ɓurna fuu ɓe kocata to concours maɓɓitanaga ɓiɓɓe woyla man ha collège adana hawtade ko mbiyeten partenariat be CGN man ɗo segon A be segon C segon A ɗum hunde nde anduɗen ko larani jangirde littérature segon C bo ko larani jangirde scientifique to kamɓe man ɓen kocete guttulu ɗiɗi man ɗo ha classe segon no hoccirte bo ɓen man woodi dossier ɓe déposata en mbi lewru me balɗe mum 10 compo man waɗan ha CGN ha CCC to concours man waɗama ɗo heɓɓe moyen 10 ha 20 ɓen man kam paasi jangan collège adana man ha Yaoundé amma ɓe joɓan l'école maɓɓe 100% dedei yoɓoɓe fu no jobrata e nder ton ɗo ko wowa ha nder ɗabiya meɗen ha CGN ɗo eftane ɓikkoye man yoɓanego l'école man kacalla meɗen docteur Mamadou Bayro Fadil ɗo sappo nder yimɓe CGN ɓe Allah hoynani mari dalila seɗɗa ko moye suhlano ɓinguel pasɓe man ɗo ɓurna fu ɗo yoɓane e ha fayin saaro en bo ɗon joɓana ɓikkoye muɗum ɗo ka en mbi heɓɓe moyen 10 ha yarugo 11 ko ɓesdanten yimɓe ɓinguel man to o paasi be moyen
12 sur 20 sappo e ɗiɗi ha nogas wakkati ƴamtol man ɗo kanko ɗon hoccanemo reeta be reeta ha deydey joɓɓari ndi o yoɓata l'école man 50 nder temere to l'école man o yoɓanno boro temere masalan o yoɓa boro 50 boro 50 bo collage adana man eftanimo yafanake mo nga o heɓi moyen sappo e ɗiɗi wakkati ha o nasta ha fayin to o heɓi moyen sappo e nayyi ha nogas mbiyeten 14 sur 20 kanko kam ɗo ƴefte jangirde maako nde pat kulli hal sunku ɗiɗi o yoɓata ñamande maako be walande maako be jangirde man fuu l'école man efti to ɗum boro temere ɗiɗi ɗo sunkuwol o yoɓata to ɗo mbiyeten yimɓe to en ɗo pindina bo derɗiraɓe meɗen wonɓe nder CGN be tana CGN ɓiɓɓe woyla julɓe be tana julɓe pat ɓe gadda ɓiɓɓe maɓɓe ɓe binda en ɗon gaɗa ko mbiyeten commission de suivi yimɓe tammi waɗego au niveau du secrétariat CGN gam suglano concours wa man gaɗanga ɓe enregistra ɓiɓɓe yiɗɓe windugo man to ɓurna fuu PDG Adama waɗo suglano ɗum kanko on woni ha hoore suglantoɓe man mais ɓesdete yimɓe ha less maako ballitamo ha kuugal man ha deydey enregistrugo ɓikkoye man winda ɓe wara holla ɓe ha concours man waɗete ayna ɓe wakkati concours man heɓa to ɗum salake ɗum timmi yahoɓe Yaoundé keɓi man paasi janga ɗo on ko larani jonde nde jangirde nam woɗi a yettama Alhaji Amadou Petre en mbiya ha ko nanɗen wato wot kesa nane kam en andano ɓinguel to heeɓi toɓɓe ni nda yeru no o wonirta to toɓɓe ni o heeɓi bo nda yeru no o wonirta en kam andi ɓinguel keɓgel saali ngel nasti bo o adana ko mbiyata en ha dow baylal ngal ɗo ko mbiyanmi kam Modibbo yaali ayi duniya ɗo noon ndu woni ɗo nde weeti fuu kuje kese ɗon banga yimɓe ɗon sey goɗɗo bo habda yaada be ko wangi man ɗo no ɗum woni fuu to ɗum kuje kese nde weeti fuu ɓe jawmu ande en ɗo ɓe jooɗoto ɓe ndaara ko ɓurata nafgo yimɓe ɓe jooɗi ɓe ndaari ɓe tawi hande deydey ɓe gaɗana yimɓe hoytima seeɗa deydey hande ɓikkon je feere ndego ɓe foti ɓe ɗon mari andal niveau ji deydey ɓe calan ɓe ngala moyen yaago yoɓa jotta kam ɓe gaddi hoyende ha CGN ɗo waddani ɓe hoyende hande to ɓinguel jangi o yottake niveau o waɗi concours man o heeɓi moyen boɗɗum toɓɓe 14 ha yaaru yeeso ɗo o yoɓata ko dala o jangan hitande lebbi 9 be goɗɗum o jangan o rumano o ñaman o yaran hurgoto to ɗo ɗo nayi ɗum hunde hesere tilimde bo CGN bo hoytinani ɗum seeɗa ha deydey ko ho'ino engagement yoɓango nayi ɗum ustani ɗum seeɗa to ɗo ɗum kanjum on a yiyata ha duniya kam nde weeti fof kuje kese ɗon gara nde ɗum wari bo fof a tawan be moƴƴere majum be hayru majum donc yimɓe jaada be ko wari kesum man ɗo ko ha to yimɓe adaptani kabda kuuda be kesum accaki ɗum ɗo nam Oumar Siddi a yettama Alhaji Amadou Oumar Siddi en nanɓe ha deydey hande kuje kese garɗe majum bo en mbiyana ɗum kesum nane fou mais yeeli ka ɗum ɓesdi hesɗitinego ha ko larani hande en mbiya juɓɓudi ndi juldamku ɓe bolwi haala comité islamique ko nandi be majum eyi ko wolwa ɗuɗɗum ha jonde man en mbimodi bo eko ɓesda bo ɗuɗɗum jeeya ɓesdari ɗi bolwanten ba jonta derɗirawo mon Pette wi ha concours man waɗeteɗo directeur man o wi koɓe kattiti ha ɓiɓɓe jangoɓe ha collège Adana man warɓe egoɓe warɓe nder CGN ɗo nder hoore en man ɓikkoye man mari faamu jangata boɗɗum paasa jayese lesdi ɗo ɓurna fuu ɗum ɓikkoye ɓe CGN waddi ɗaw aranol man ɗiɗaɓol man bo koɓe nufi ɓe wallide man ɗo ta ɗum laato ɗum ɓiɓɓe noon marɓe dalila nder CGN goɗɗo waddi ɓinguel mum wawan joɓatgo ngel janga kamɓe kam koɓe giɗi ɓurna fuu ɗum wona ɗum ɓiɓɓe tampuɓe ɓiɓɓe laafuɓe ɓe ngala dalila badedey mo ɓe kacalla meɗen siryani ha ɗo nanema haaje man wallugo tampuɓe ɗo ɗum ɗon nder kuje kese koɓe ɓesdi ha jonde hikka ɓe mbi ɓe ɗo kuwa be hawtade akamas akamas bo ɗum ONG nga lesdi Turki
waddi ha lesdi Cameroun nga ɗon ha Marwa nga ɗon bo huuda ɓe wonɓe ha Yaoundé Douala nga ɗon mari guttuli ɗuɗɗi hande kay ɗo kuwa be maɓɓe ko mbiyeten jihare éducation jangirde amma ɓe maɓɓitani yimɓe laabi ɗuɗɗi ha nder jonde man ɗo wolwama masalan ko larani wallititgo njundamku julurɗe ɓe kesɗitinan ɗum ɓe gaɗanan ɗe peinture ɓe gatanan ɗe tappije to ɗe ngala ventilateur ɓe gaɗanan ɓe ɗo ONG Akamas ɗo suklano ɗum to ha nder CGN en ɗon mari bureau directeur cuklantoɗa côté islamique kanga man ɗo nga huuda be Akamas man be collège Adana ngam heɓa to wodi julurɗe nder pattule meɗen daytiɗe ɓe keɓa walliru man ɗo aranol woodi gure kese gaɗama bana ha Abdoul Nasir en goni toyi to ɓe ɗo buka julurɗe mawɗe Akamas ɗo wallita jihare man yiɓante bo yimɓeji man julurɗe faut que comité man ɗo nga jooɗo nga waɗa proposition ji nga wurtina haajeji nder guttuli ko larani ñibgo julurɗe be hesɗitingo julurɗe ɗo ɓe gaddi nder jonde hesre man aranol ɗiɗaɓol man ha fayin ɓe bolwani ko larani fagguruji be filuji directeur collège Adana man o wi nder joole maɓɓe ɓe ɗon jooɗo be ambassadeur Turquie ha Cameroun to ɓe jooɗake ɗo ɓe ɗon bolwa haala o wi hatta asawere salinde ni ɓe jooɗiɓe be ambassadeur Turquie ɓe bolwani haala wasgo ɓulli ɓe ballitan CGN nde CGN ɗo wasana yimɓe ɓulli ha woyla Cameroun kamɓe bo ɗon nder projet Akamas ɗo walliride ɓe gaddata wasgo ɓulli en poti ɓaditoɗen ɓe jiyare cuklanide gasargal ɓurli ha lesdi extrême nord Adamawa be nord ɓe ballitan ha ɗon bo ɓe mbawan hokkugo CGN ɓulli ya hokka ɓiɓɓe muɗum ha jiya fagguruji mbiɗen ɓe mbi ɓe gaɗino délégation ko salino opérateur en économique lesdi Cameroun filoɓe ɓe jaari ha Turquie ɓe kawti ɗum be commerçant en Turquie mawɓe industriel en ngam ɓe kuuda yimɓe pe'a kuje andi yimɓe men ɗuɗɓe ɗo jaa Turquie gadda kuje min mi ƴamɗoɓe nder ƴamol man wuttudu man ɓe poti ɓe kuuda be CGN na ɓe mbi wala probléme wala muskila ha ton ɓurna fu waɗo sappori hande hakko larani CGN ɗo mari wato feddede entreprenariat en dereke en suklantoɓe fagguruji to wuttudu man kayru man ɗo ɓe mbi ɓe mbawan ɓe koytinana yimɓe ɓe ballita yimɓe ha nder joole maɓɓe garanɗe be ambassadeur Turquie ko yiyani wakkati fagguruji ɓe ɗon mbiya ɓe gokkan CGN information ko mbiyeten wakkati joole man gaɗete CGN bo to woodi ɓiɓɓe muɗum waɗoɓe nder entreprenariat ba mbiɗen foti waɗa équipe muɗum to ɗum yimɓe jo sappo tasko ba yiɗɓe huudugo be maɓɓe gara nana charɗuji maɓɓe ɓe koytinanan CGN bana yaago ha Turquie man ko larani visa ji ko larani berle hawtugo ɓe be entreprise ji mawɗi kuje ɗe ɓe gaddata ɓe cippa ha ɗo nayi nasti nder kuje kese en ɗon ha jangirde hande en ɗo kettira ha social wasko ɓulli julurɗe be muɗum yowanami en bindande modi bo nder julurɗe balleteɗe ɗo il faut faire gaɗen projet wa labga dokken ɓe sumeten ɓe to ɓe gaɗi validation à leur niveau ɓe jaaɓi kaɗo ɓe garan ɓe ballita julurde man deydey ko wallititte ha julurde e to woodi pattule men kese ɗe ngala julurde bo ɓe ñiɓan julurde kese kanjum bo ɗo bo gaɗen projet ji CGN waddana ɓe labga tal deydey julurde nde marata haaje man kamɓe bo ɓe cuklano ko larani financement muɗum woɗi fodde komi lortanoma aɗa jammadou nanani kesum dow kesum bani o kesum dow kesum kala nde yimɓe jooɗi kam fuu na gurtinan kesum modibbo yaali kanjum on jonde kam joole tilimɗe ayi CGN ɗo wowni yimɓe joole tilimɗe dawrida be yimɓeji wala yimɓeji je ɓe gaddi CGN ɗo waddana en gewdidi mum en dawridi be muɗum to jotta kam ɓe wari hande wakkere je en ɓuuri margo haaje hande wakkere wadgo juulurɗe waɗugo hande kuje nder juulurɗe man hande diga tappi en diga ɗo ka nayi ɗum hunde hesre barkantere Allah waddi ngam
enen ka en ɗon mari haaje irin kuje banni ɗo ngam julurɗe men jur ɗon mari haaje irin kuje banni to en keeɓi en gaɗi kana ay ɓesdaru ha meɗen kanjum mi wi min kam docteur alaji mamadou bayero fadil kala ko o memi fo a tawa hunde man nde ɗon mari nafuda mare deydey no hani amma hunde ɗo information tan yake feere ɗaggorto yimɓe jonta bana min ɓe ma en andaka en jaha e normal en hani no en jalɗira en nana en keeɓa en pista ɗum boɗɗum deydey no hani no tampata bo ko ƴameten tampata bo ko ƴameten paamen pamtinen yimɓe deydey no ɗum woni to nde amma nde Oumar Sidi tawaman a yi en heeɓi no ɗum woni ko en gelatani to ɗum ɗon meta kam enen bo ɓe pamtina en ni en matotira en tawe deydey ko ɓe dawrata man en nana en matina yimɓeji meɗen gam hunde nde nde tilimde na ɗum hunde nango jeeɗo hande ɓe moƴƴinan juulurde hande ɓe ñiɓan kese hande filoɓe garan hande dawrida be maɓɓe hande maran hoy timmande ɗum gal wakkere seeje na ɗum kuje tilimde modibbo iyaɗe ɗo on en tefata ko nandi banni ɗo kanjum en tefata gam ko wallititta en wallita ɓiɓɓe meɗen en awa kuje boɗɗe ɓe gara ɓe tawa kanjum on en mari haaje to na ayi ɗo kam ɗum kuje tilimɗe barkanteje nam Oumar Siddi en mbi ɗum majum ɗum kuje ɗuɗɗe kimmiɗini ɗe ɓawo janguirle ɗe adana hande ɓiɓɓe meɗen wonɓe yaasi bo mi nan mi wolwanama kayum bo keɓɓe dilli hande lesdi Turki man bo wotko ɗum heɓɓi do yakeji maɓɓe kamɓe bona fodde ko a fistan en ɓurna kuje fo woodi ko heɓi do yakeji maɓɓe ɗuɗɗum kuje ɗiɗi tati ɓesdeten fayinta bo ɗon nder jonde man wolwaka aran ɓiɓɓe men wonɓe ton ɗo ɓe mbi ɓe keɓi koye maɓɓe nder maɓɓe ɗo ɗon heɓanaɓe kuuɗe ɗon déjà ɓe intégrake ha Turki man ɗo ɓe jangi jangirle maɓɓe ɓe keɓi bo wuttudu jiyaru ɓe ɗo kuwa kuuɗe maɓɓe to ɓe ɓesdi ha fayin accu ɓe keɓi kuuɗe maɓɓe na yi ɗum étudiant en ɓe mbi étudiant en Cameroun wonɓe haɗo jonta kana en ɗon bolwana collège adanaka en mbi seconde première terminal bac o wi maɓɓitanama CGN wuttudu concours ɓawo licence ɓe ɓawo master jonta to ɓinguel ma ɗon mari licence o yiɗi yaago Turki ɗo woodi concours ɓe gaɗata to o paasi concours man be licence mako o yaha waɗa master ha Turki man gomnati Turki man ɗo hoccata charge mako l'école mako ñamande mako be walgo mako fuu ha fayin ɓe ɗon mari concours ɓawo master bo je hokkata ɓinguel man accès ha doctorat kañum bo ya janga doctorat muɗum nayi jonta kam ɗum haɗay ha collège adana tan to e ɗon mari ɓiɓɓe men ha Cameroun haɗo ɗon mari licence ɗon mari master ɓe dokkan hen information kubaruji wakkati gomnati Turki man lansata concours deydey ɓinguel marguel licence be master man ɗo composa to paasi ba mbiɗen ha to ɗo heɓi bourse man ɗo dilla Turki man yaha janga ɓe ɓesdi ha fayin ɓe mbi ko larani renforcement de capacité bana liman en andi gure ba Égypte ko jooɗi ɓe ɗon gaɗa formation noon ba onon liman en ɗo lebbi tati walla lebbi jeego o ɓe ekkitina goɗɗo ardago man noon o liman joɗo no o ardorto charɗiji ardago man ɗo kanjum fuu ɓe ɗon gaɗa kanjum bo liman en ɗon botoro be majum tam ñon gati inde amin hatton aɓe mbi jonta kam ɓe en gaɗa dabareji gaddama en gaɗa proposition dans ce sens ɓe kocan yimɓe bana wonɓe nder ko larani liman kuman ɗo ɓe forma ɗum ɓe renforce capacité ji maɓɓe deydey no ɓe ardoro yimɓe na ala jammat pette mi tammi ɗo ka fu e tawama nder totton ha jonde nde ɗo goho amaran marɗo licence ɗaɓɓito ko lutti ɗiɗi amaran marɗo ko lutti man ɗaɓɓito hande koye mbiyata doctorat bana min kam inɗe meɗen artata windego na en accata ɓe dilla moddi bo yari ɗo kana ayi ko jooɗi enen kam en ɗon nder arande en ha CG en kam ɗo ɓikkonji men janguɓe ha toon diga heɓɓe ko keeɓi ɓe keɓay na ɓikkonji men jangi ɗo bona information man ndenga wari ɗon a doole se en taskito na yi hunde ka nane ma ɓe mbi sadaka ɗo a fuɗɗira saare ma a lutta wurta goyasi ɗo enen kana en ɗon nder CG en keeɓi kubaruji en andan nde ɗum waɗete no ɗum warete to woodi ɓikkon men ɗon disponible bona ayi ɓe gaɗan doole wala
hunde feere e non noon en ɗon gelo bo yimɓe feere bo garana enen tan yimɓeji yede marɓe haaje ɓikkon mum jangga ngala no jangira na kamɓe on en ɓurata margo haaje ha wallinde man ɗo ngam hunde nde nde jilli ɓe wallinde CG en bo haaje mum fuu walla dede yimɓe je hani wallego donc ko ngam yake feere ka enen fuu en ɗon nder walleteɓe man bo nayi ɗum hunde on tilimde barkantere Allah waddi ko mbinoɗo a wato ɓe mbiyata wato ɓellere magel defangel ko e Oumar Siddi na ɗum noon man hande min miɗo mari tatorɓe ɓe mbiɗon ɗo fuu ha ɓiɓɓe janggoɓe to nden min man hoore am mi liman na mi wañata hande mi heeɓi bourse ko lebbi ɗiɗi tati mi miɗo balti ha ko nandi o mi ɓesdito ɗo man bona ɗum hunde wonde jamum e fodde ko nden Oumar Siddi fodde koyen gurta ha ko larani hande yake jonde moɗon 17 lewru nduɗo ɗo nayabu nduɗo ɓe ardaniɓe adana ɗumejum wonata ko a firtani hen fodde ko gurtoɗen ɗum man to ko mbiyeten kam ha jonde man ɗo warɓe suklaniɓe collège adana man ɗo ɓeɗo cewri ɓe kuudal maɓɓe hakkude collège adana ɓe CGN man ɗo ɓeɗon getta bo ɓe mbi ɓe getti kacalla meɗen docteur Mamadou Bayro Fadil koytinɗo kuugal man gam en kuuda be maɓɓe ɓeɗon getta ha fayin bo bureau directeur CGN cuklantoɗo nga ɓikkoye meɗen wonɓe ha ton e ɓeɗon ngelo bo kuugal man ɗo badede ɓe gaddani en kuuje kese ɗo ngal mawna ngal sotta ha jeyare collège jangirde tan ngal mema université ji ba mbiɗen ngal mema jeyare dina silama ba mbiɗen ngal mema bo fagguduji to ko mbiyeten dirriraɓe men wonɓe nder CGN ɓe yaasi CGN ɓe laati ɓe liman en ɓe maati ɓe mari ɓiɓɓe ɓe mbi ɓe tammi watangomin kubaruji information ji wakkati kuuɗe man ɗe gaɗate ko laari renforcement de capacité liman en man deydey formation ji maɓɓe deydey ko juulurɗe moƴƴitinteɗe ɓe ñiɓeteɗe ɓe deydey yiɗɓe filgo man ɓe kawtan ɗum ɓe ambassade maɓɓe deydey walliru num ɗum wallirton jonta ka en maɓɓiton noppi meɗen en tasko ta kubaru warana en o ɗum tawa en taskaki yowa ɗo mbaweten wigo derɗiraɓe meɗen en pinto dow kuuje kese garɗe ɗo en laato bo en taskiɓe wakkati nde ɓe ɗaɓɓiti en pat kuuden be maɓɓe ngam heɓata ko mbiyeten ta cakkitoɗen yowa cakkitoɗen nam Alhaji Amadou wot ko bolwata dow toon na fodde ko gurteɗen ko ten garwa ko mbiyatmi kam modi bo waali habaruji maɓɓe man jonde maɓɓe man ɗo ɗum jonde on tilimde barkantere ngam jonde man ɗon nde waddani en kubaruji nafanɗi en deydey ko en mari haaje ngam kuuje hande goɗɗo heɓan jangga goɗɗo heɓan juulurde goɗɗo heɓan moƴƴinanego juulurde mum goɗɗo ɓe kawtan ɗum ɓe filoɓe mawɓe pamtidira ɓe filoɓe nayi e ɗume ɓuuri ɗum wala ko ɓuuri ɗum modi bo donc docteur Alaji Bayro Mamadou Fadil kam kuuje tun mi wiyan kuuje ko waɗani on pat toon tawi kuuje man ɗo yaha wurto ɓurdu ɗum hunde man meeɗay o waɗani hunde nde ɗo nde laata nde famarde tam nde o waɗi pat a tawa nde ɗo juuti nde ɗo jokkidiri nde ɗo weli nde ɗo wooɗi donc mo wiyata kam Allah ɓeddan mo hayru e hokkuma bo jamu e juutal balɗe non woɗi en mbi en cottan ɗon kuccen garwa hakkude meɗen e ko diɗɗirawo meɗen en ɗon mbiya yimɓe to ɓe ɗon dayi ɗum to ɓe giɗi ɓe ƴowno en ha ɓe keeɓa ɓesdugo to famtugo ha ko larani jangguirde nde bolwuɗen adana ɓe daara ha less ala maɓɓe ɗo tongode ɗon to yaasi lesdi ɓe gonima burugal 250 ɗo man ɗum omtorde lesdi Cameroun nden ɓe gaɗa 6 5 7 9 3 5 2 1 5 mi warta 650 temeɗɗe 9 e 35 temeɗɗe 2 e 15 ɗo man ɓe poti ɓe gaɗana en hitoji maɓɓe ko haada hello WhatsApp ngam heɓa en ɓedda pamtotirgo be maɓɓe non man en mbi en gurti ha ko larani yakeje jangguirde adana kam en kotan garwa en tawta docteur Mamadou Bayro Fadil hawtade be hoɓɓe mako e tinare Adamo ingénieur jehen garwa bo keɓen pamtotiren ɓe dede koɗo sala ha garwa majum en mbi en guiɓe hande garwa waɗi hande jaɓɓol ngol docteur Mamadou Bayro jaɓɓi yimɓe ɓen ɗon
en keɓi bo hannde sifa no yimɓe ɓen jaɓɓora e ɗum yimɓe bo ummuɓe jihaji feere feere woɗɓe iga nguso ha nder Yaoundé en anndi ɗum fattude nden ma en mbiya wato ɗum falde Gouda bato en mbi Douala ɗiɗaɓa banni nguso man bo e noon bo hannde woɗɓe iwruɓe Mokolo kadi ɗo majum bo en gokkitama wolde ko potɗen wiigo hannde haɗede ko larani yakeji wato jaɓɓama kamɗon ka docteur Mamadou Bayero Fadil waɗi ɓawo bo o wannoɗo wato jaɓɓama tini ka wato ka julde e hattatabre julde man. To en mbi en bolwani ko larani jangirle jonta en ɗon ha fayin nasta jangirde man be ko larani jonde nde siyasa be jonde nde joɗiɗen ha woyla Cameroun hawtade be CGN be kuuɗe muɗum da ko guiyeten ɗo docteur Mamadou Bayero Fadil o jaɓɓake yimɓe ummi lesdi Mokolo ha extrême nord ha Marwa cewɗe muɗum mbiyeten Mokolo o jaɓɓake ha fayin bo yimɓe ummiɓe Yaoundé fattude nde mbiyeten Nguso ardaniɗoɓe ɗum Modibbo Umaru Sardawna ɓe ngari bo ngam ɓe bolwan haalaji tati ha yarugo nayyi nder maji ɗon ko cappiɗen jonta haala jangirde ɓiɓɓe meɗen ɓe bolwi dow majum haala aynugo finatawa meɗen ko mbiyeten ɗabiyaji meɗen en bolwani bo haala ko mbiyeten être citoyen responsable ɓi lesdi aynanɗo docce lesdi ɓe kuwanɗo dedei kaɗaɗi ɓe keeri lesdi to kanji man bolwana ha ton docteur Mamadou Bayero Fadil o ewni hoɗɓe maako o wolwani ɓe haala ko mbiyeten darja importance windugo ɓiɓɓe meɗen wonɓe ha Yaoundé ha Mokolo ɓe Marwa ha ko mbiyeten fichier électoral ngam han hikka en ɗon nder hitande subo lewru octobre waranduɗo lesdi meɗen waɗan subo en lamminan ardiɗo lesdi to ko ƴami ha jonde man yimɓe warɓe Mokolo be lesdi Nguso en jangina ɓiɓɓe meɗen to en jangini ɓiɓɓe meɗen en bindo ha subo ngam CGN hande duuɓi 4 ko waɗama ga e duuɓi 3 caaliɗi ɗo subo tawi en nde subo tawi en ɗo ha nder Douala ɗo yimɓe bindi yimɓe 90 ɓesdi en ɗon 250 min mbiyeten modi bo 250 duuɓi dedei ɓiɓɓe woyla wonɓe ha lesdi littoral ɗo mbawan subgo 120 mbindama luttuɓe mbindaka CGN ewni ɓiɓɓe woyla en cotti ha 120 en jeyino ha 180 donc en ɓesdi yimɓe 60 warɓe Yaoundé man bo o ƴamiɓe ɓe gaɗa banni man ɓe binda yimɓe 50 ɓe mbindaka ha subo hitande 225 ɗo ngam ɓe cuɓa bo goɗɗo ballowo woyla Cameroun ballowo ɓiɓɓe woyla Cameroun ko larani jiha maɓɓe be fagguruji maɓɓe be laabi maɓɓe to haalaji ba ɗiɗo ɗo kanji bolwa wakkati jonde man o timmini jonde man bo be wolwugo finatawa men nane ma en ɗon mari guttuli ɗiɗi ha CGN tum en mbiyan intégration et non assimilation en ngari ha ɗo be finatawa meɗen en tawi bo ɓe kuudeten be muɗum bo ɗon mari ɗabiyaji muɗum inanday be ɗabiyaji meɗen enen be ɓiɓɓe men kam ta gudinen ɗabiyaji meɗen kocen ɗabiyaji jananni en luttira ɗabiyaji meɗen e en jooɗo bo jonde nde hayru be maɓɓe jonde nde jaam en ɗon neɗɗini ɓe ɗon neɗɗini en e lesdi bo en ɗo kuwa dedei umraɗi muɗum be kaɗaɗi muɗum ta en nasto nder fitina ta en nasto nder haalaji ɗi nafata ummatore woyla Cameroun. Naam a yettama Oumar Siddi be firtol ngol ɗon e Alaji Ahmad Pette mi andi en kam ɓurna fu ɗum belamma tan ɓesdata ngam yigo jamaje ndeni fuu wato ha hande saare docteur Mamadou Bayero Fadil kam warti baɗum palais présidentiel bano mbireten Modibo ayi docteur Alaji Mamadou Bayero Fadil kam jaɓɓago yimɓe ɗo ɗum hunde mako na ɗum hunde hesere ɗum hunde on nde o tawi to jaɓɓay man ma ɗum waɗanmo bambatinam ha ɓandu mako nanta belɗum donc ɗum hunde on nde o wowi e haalaji bo wajoto yimɓe dede hande yimɓe ha goni fuu
kawta kuuda narra ɓe tawi kuwa deydey dokka lesdi bo haqqe mum ɗume woni haqqe lesdi kala jottiɗo subgo fuu o windito o yaha o suɓa yaake subgo to waɗi a yi soyde subgo ɗo ha ton ɗum aybe machine ha ɓiɓɓe woyla jur paalata ɗum sam kayya ɗo ko yaliyam ɓe ɗo ni na ɗum yimɓe daro binda e ɓiɓɓeji je bindaka yaake subgo bo ɓe jaaha ɓe cuɓa ngam hunde pat ko ndere sey a hurana no nde hurete ɓe kam ɓiɓɓe woyla man ɗo ɗum devoir on na ɗum hunde on ha doole dow ko moye o kamrude kam o yaha o suɓa ɗo ɗum doole amma yonde ɓe gatta soje ɓawo goɗɗo mo yiɗi yaago yaha mo yiɗa bo jam acci bo ɗo bo ko en mbiyata yimɓe on ɓe kabdanita ɓe ndena ɗum warta doole ɗo ɓe jaaha ɓe cuɓa deydey mo ɓe mbiɓe ɓe cuɓa ɗo so tawi ɗo toon natta ogo ma wolde jiiɓe na yimɓe jaaɓe man ɗo ɗum mari yimɓe tedduɓe ɓe en mbiyata wato yitere en ko cifantoɗa en dow toon oui mais ɗum banni man bana yi yimɓe yaaɓe ummiɓe bana ngusoɗo ɗum yimɓe on ardiɓe diga liman en diga hande ardiɓe pattule man diga hande huudeteɓe ɓe fuu maɓɓe ɓe ɗon nder toon wala mo wala ɓe ummi ɓe jeehi hande ɓe gewtidi be docteur Aliou Mamadou Ba ɓe dawri kañum tiɗɗitiniɓe deydey koɓe kuwi ɗo ɓe ɓedda sembe dow man ɓe longiniɓe bo ɓe ɓedda tiiɗal ɓe binda yimɓe hande ha haala suɓo haala jangguirle ɓe gewti ko a andi fu kuje ko nafata ɗo kanjum docteur waji ɓe to en jiiɓe mokolo bo banni man ngam en ɗo anni mokolo ɓuran ɗuɗugo yimɓe ha département ɗon giya derke'en fo hande bayro ɗo hikkidi derke'en ɗon nder maɓɓe mawɓe ɗon nder maɓɓe o tiɗɗitiniɓe haala suɓo ɗo ɓe daro ɓe kuwa kugal man ɓe bindi to ɓe cuɓa ɗo o tiɗɗitini ɓe to jangguirle bo ta jeebe yimɓe janga jangguirle bo kanjum nanema CG en ɗo ɗum kanjum on haaje men be majum yimɓe janga dokka gomna haqqe mum gomna bo hokka en haqqe men ɗo ko docteur Mamadou Bayro Fadil yewtidi be maɓɓe deydey komi faami nam ha nder totton en mbi ɗo tawe conseiller municipaux ɓe banno mbireten ko dayadake en ƴewnayi inɗe maɓɓe bo ko cifantoɗa en seeɗa nder maɓɓe na walla bo hande ko ɓe jongiti ha jahangal ngal ɗon no woodi bo en mbiyan yimɓe ko ha jahangal man ɗo haaje windago man ɗo ngam maren yimɓe nanema en andi jogi huwananɓe lesdi ɗo to a itti état central mbiyeten gomna man ɗo en goodi nder région ji meɗen ɗo pat ko mbiyeten commune ji ɓe conseil régionaux ji to hande ka en ɗuuɗi ha Yaoundé en ɗuuɗi ha Douala en ɗuuɗi ha Bertoua en gonayi ha meɗen en ɗo yaasi to en bindake en jurɗo en jeeyi en cuɓi jurɗo ha conseil en man ɗo ko ɓe mbiyata ko larani bana parti RDPC masalan dynamique communautaire to a hooci jonta Douala 3e ɗo bisimilla Douala 3e ɗo masalan en ɗo mari conseil en 60 ngo mari jonta ha 60 ɗo no ɓen cenditirta ɗum ɓe mbiya ouest grand ouest fou 17 masala centre sud est Bertoua Yaoundé e sud bo ɓe dokkaɓe 17 ɓe mbiya autochtone en basa en Douala en be taweteɓe haɗo Baneng Bakoko kamɓe bo nogas enen bo en 6 ɓe dokkata a 60 ko waɗi ɓe gatta noon man ɗo ɓe ɗon gikka asli ɗo ɗiɗon binde ɓe ɗo cuɓa jurɓe ɓuran en ɗuɗgo alhaali bo na noon fi woni jonta to en koci yimɓe centre sud est par exemple masalan wonɓe ha Douala 3e ɗo ɓe ɓurata ɓiɓɓe woyla ɗuɗgo ɗume sendi en be maɓɓe kamɓe ɗo ɓe jahan ɓe bindo to ɓe bindake gonayi ɓe ɗuuɗi enen bo en ɓuranɓe limgal amma en bindatako ha je windago man ɗo en binda ha ɗuuɗen
to en bindake en ɗuuɗi wakkati subo man ɓe gaɗi statistique ɓe tawi en ɗuɗɓe ɗo conseiller men bo ɓesdo jonta noon ɓe ɓesdori en ɗon mari conseiller en ha duwala 3e ɗo tato en ɗon mari conseiller en ha duwala 5e ba a jueng maire en yerima ousmanu en ɗo en giɗi bo docteur mouhamadou bayro hunde man nde yaha ha yawunde bo yimɓe yawunde warɓe man ɗo ɓe bindo gam muskila man nga wala ha mokolo be marwa en ɗon ha meɗen nga wala ha gawdere en keɓan conseil nanema ha men ha marɗen muskila ɗo ɗum gure bana bertuwa yawunde duwala en joɗiɗen e muɗum jooɗe dande e gure boɗe ɓe mbiyata cosmopolite jillotiral leñi ɗon ha ton enen bo sey taweɗen gam ha baɓe banniman ɗo ɓe numanta lesdi ɓe numanta ummatore jaragal mum yeeso ko larani jiha wuttudu ngendam muɗum duniya muɗum to sey taweɗen ha babal man eno tawreteɗen bo sey to en bindama bo sey ɗuuɗen to en ɗuuɗi bo sey cuɓen to en cuɓiɗo yaake man enen bo ɓe nananan en gonan nder maɓɓe en gonan nder dawriyaɓe en gonan nder décidoɓe to ɗon haaje man ɓe windago ɓe wiigo yimɓe jaha cuɓa ɓe wiigo yimɓe gona nder mairie ji man nder conseiller régionaux ji man ɗon buka ɓe majum e ala jammat pette nane o joni RDPC kanjum waɗi mi ɗeppiti gam mi andi an a goɗɗo la NDP ginnomi tan wiigo hande ha ko o wiɗo kat ɗum larani hande landa RDPC tanna walla hande ɗum hubtitini kala moggal ummatore kay Modibo yali ko o wiɗo kana ɗum larani Cameroun fuu ɗum laaray haala parti o wolwi kanko nde goɗɗo parti man o wolwi inde parti mako amma na ɗum ha yaago windo ɓiɓɓe woyla on goɗɗo woyla o yaha o windo kana ɗo kana ɗum je ɓiɓɓe woyla fuu ƴammay haalde parti ngay o woni be ɗume ɓaawo to ɓe windi o yaake subgo on o suɓata parti nga o suɓata amma yaake man kam yaake windu o kana o winda en tant que Camerounais o yaha ɓe ƴamatamo parti ngay e gonɗa o yaha o winda windugo ɗo en mari haaje hande to en ɗonno en ujune 5 ma en garta ujune 50 to ɓe daari ha jeego en goni ɗo en foti en garta 10 to en ɗon jaha banni en jaha en pota be luttuɓe man kala ɓe sendigo man amma en ɗon jooɗi en ɗon ɗuuɗi en warti ɗuɗal meɗen ban ɗuɗal solli tan a jooɗi a waɗi statistique ha ko juulata ha juulurɗe je woni ha duwala 3e ɗo a wiya wala ha julɓe ɓiɓɓe woyla gonima chef ha toon amma to on jeeyi ha suɓo ɗo on daari ko ɓe cuɓatani a tawa famɗi jammu wala ɗum foti on potay bolwon nda hunde ko wolwi wala no a wolira on dawridittake ɗo yimɓe itta ɗum ha koye mum dara ha a wari a woni ɗo ɗum hama na ɗum ha janandi feere Cameroun ɗo ha ummi a yiya jooɗi fu ɗum hama on donc ɓe itta haala mi wari mi huucan mi nini ɗo hattama to aɗi ko a mari saare a mari ɗume a hota ɗon wala porna ɓe wala mo hattama hotu amma nde a ummi a wari bofna hama on a wari na en mbiya ɗo ko larani suɓol natta an goma ko larani suɓol kama ɓe wi ha goɗɗo woni fu to o windake to yake o dilli ɗon man bo foti o hettinira suɓol mako ha o woni fu banni Modibo yale to a windi ha duwala ɗo to a yi yawunde a foti a wiya ɓe sañanama a suɓa ha yawunde man to kañum kam ko en mari haaje kam ɓiɓɓe men woyla wonɓe ha ɓe gonay ha woyla wonɓe ha jihaji luttuɗi ha nder Cameroun ɗo ɓe kabda ɓe mofto ɓe mbindito en ɗuuɗa heɓa en gona nder dawriditteɓe gam to on ɗo ɓaawo ɗo on dawriditake sey on wala bo mo warta hokkama koyɗum mere noon ɗo si on daro on binda on ɗuuɗa on koola on diskiɗa ɓe maɓɓe heɓa on keɓa wato ɓe gaddande ɓe gadda gatore ɓe pecca onon tawa wala ko keɓoto gueɗal mon wala to noyi to onon ɗon dawriditteɓe ha na onon dokkata mon giɗi non to ɗo min kam kañum wi ɓiɓɓe woyla ha dedei ko woni ha duwala ɗo bako Alhaji Umaru wi ko woni ha ɗo na ɗuɗugo tan en mari haaje winditego winda jur suɓa jur ɗo hokkitan en ndimmu meɗen amma to en jooɗake bana en goni ɗo nda yimɓe ɗo ɗuɗugo a tawa yimɓe baki 20 a tawa nder maɓɓe marɓe carte suɓo ɗo ɗiɗo ɗo ɗum yahay dikka yimɓe canjo heɓa ɗaɓɓitana hoore muɗum durwa muɗum nam Oumar Siddi woɗɓe ɗon mbiyama kayum kam subgo man makko nafata a suɓima ɓen man ñamata a suɓayma ɓen man ñamata gaman a wurtinani a wolwi ala RDPC ɗo goɗɗo siwima onon ɓe RDPC ɓen ñamata goɗɗo suɓayma onon ɓen ñamata ɗo man a yeyi ɗum ɗo dandina woɗɓe feere
so nde yaago windi toon ako mbiyataɓe? ko mbawanmi wiigo ɓe kam ɗo kam ɗum haala tan Modibbo. A suɓi a suɓay fuu ɓe daɗan daɗoɓe ɗo ɗum haalaji nder fattude tan. Ngam suɓo ɗo to ngo suɓama ngo aynama ɗo wala haala fewre ha ton. Mi hoccan masalan jonta en ɗon no mbolo haala duwala 3e to élection waɗama ɗo min miɗon nder yimɓe jogiiɓe procès verbaux ji élection man timmi ha duwala 3e ɗo min gaɗɓe réunion jamdi ɗiɗi ha saare kacalla meɗen docteur Mamadou Bayro Fadil ngam min gaɗa rapport. Élection présidentielle ɗo ɗon mari sous section 32 ha duwala 3e ɗo ha 32 ɗo minin parti RDPC nga min darani ɗo sous section 4 dadi ha ton. Sous section 27 kam pat ɓe cuɓi MRC ɓe kuɓi londiyanko ɓe tawaɓe nder bureau ji man ɓe ɗon jogi procès verbaux ji maɓɓe minin min ɗon jogi ɗi amin PCRN ɗon ha ton ɗon joginga muɗum parti ji goɗɗi kam na jahayno ba SDF jaaɗum to jonta ɗo ɓe ngari bakin ɓe tatorɓe ɓe ɗon jogi procès verbaux ji maɓɓe an feere ma ko a wi a waylitanna ɗum waylitittako suɓo yimɓe kam ɗon lima suɓo man ha ngo lima ɗo so yimɓe ndaro cuɓa nde banni man waɗi ɗo ha men ba jonta extrême nord malli nord adamawa malli adamawa gawdere malli garwa malli ɓe cewɗe muɗum ɗo yimɓe to ngari cuɓi ɗo ɓe daroɓe ayna suɓo maɓɓe aynugo suɓo bo sey ɓe tawe ha bureau ji cuɓeteɗi ko moye wurto be procès verbal muɗum ɗum parti 4 ɗum parti 5 yehi élection yimɓe joo ko moye ɗo jogi je mum elekam bo ɗo jogi be mum to on ga botiri be elekam ɗo woɗɓe na ɗon gaddan je muɗum je seedoram wiigo ɓe ɗon gujja systématique kam ɗum haalaji kanjum ɗo kam ta ɗum esta ɗum laato ɗum esto haɗo yimɓe yaago windo malli ngam suɓa hande yimɓe ɗo anditi nor Cameroun ɗo kamɓe cuɓata ɓurna fuu kamɓe lamminta jonta kam mbimi ɗo deydey no gas e jeetati suɓi MRC man ɗo ɗume tappi ɗum na ɗum woyla Cameroun man to a ummake iga garwa gawɗata ha dilli kuseri ɗo ha extrême nord Mokolo yaguwa Kayele ɗo na toon suɓo man waɗi suɓi RDPC man nde ɓe ɗon jogi procès verbaux ji man labɗi ɓe gaddi kanji man kuwi ɓe tawi ummatore man ɗo ɓuri wonde nder fombina Cameroun ɗuɗgo e noon o dadre to ko mbiyeten derɗiraɓe men ɗo en ɗuɗɓe enen lamminta ko kacalla min yiɗi be meɗen ɗo o wiyay goɗɗo sey suɓa RDPC ko yiɗi be innuman ɗo o windo to o windake na oɗon mari hakke mako je o suɓan tugordu yaake man ɗo enen bo en keɓan konngol giɗɗo lamminego man ɗo sey o huuda be meɗen sey o huuda be meɗen ɗo no o huudirta be meɗen foti laato ɗum mo meɗen ga en ɓuran ɗuɗgo lamminen mo foti laato na ɗum mo meɗen ɗum Cameroun jo mo meɗen o leñol janannol amma sey o huwana en deydey muskilaji ɗi gonduɗen ha meɗen en giɗi laabi mbiyenmo min cuɓete ngam gaɗanamin laabi a yiɗi laamago min lamminte min giɗi hôpital ji gaɗanamin l'hôpital ngam min kurga ñawɓe amin a yiɗi laamago min giɗi l'école ji ngam ɓiɓɓe amin janga a yiɗi laamago min giɗi yiite min giɗi ndiyam to en ɗuuɗi en ƴiikan amma to en ɗo ɗuuɗi noon hami yewte haala ko ɓe mbiyata haala o noon disde nder haalaji Abdoulnasir Kace yewti min ha ɗo ha nder CG en yewti en on tawaɓe oɗon ha bona beeri o wi to ɓe njuula jumɓare lamɗo bona beeri sous-préfet bona beeri ewna to yimɓe gurtake jumɓare ɗo laara 10 oɗo hultori julɓe ɗo noon o ewna lamɗo man bona beeri oɗo yiya ummatore yimɓe kam yaake ɓe gaddanimo fichier électoral yimɓe windiɓe ɗo o tawi julɓe man nordiste en ɗo ko no ɓe poti kamɓe woni ɓaawo en garafi en ɗo yeeso meɗen ɓe mbiyeten babileke en anglophone en ɗo yeeso meɗen kamɓe goni lesdi en andi ɓe ɗon kewi habbona to yimɓe noon duwala en man wonɓe nder dow maayo man wato ɓe pat ɓe kiritin ɓe ɗon bindi to ɓe ɗon binditi o laara juulurɗe ɗo kewi yimɓe ujineje amma en bindake ha hakkilo maako be hakkilo goɗɗo fuu en ɓuran ɗuɗgo jonta kam nane kanko ewnanno lamɗo man ngam ha o jooɗo be muɗum
muɗum ɓe carwidira warti lamɗo man ewnamo hoccata Naam. o tawi lamɗo man ɗo ardini ummatore nde pat wala ko nde nafata Naam. to hande ɗo ko kuwetena CGN ko kacalla meɗen ardi huwata ko ewnori ɓiɓɓe mokolo ko ewnori ɓiɓɓe nguso ko enen wonɓe ha duwala malli marwa be garwa be cewɗe muɗum ɗo en ɗuɗɓe en bindo élection wa timmuga ɗo o gurtiɗo o wi 47 suuɓi jawmu lesdi ha woyla Cameroun waɗan 3 ha 4 to enen ɗo to en kawti en caloto 50 enen noon to en mbawi goɗɗo ɗo innuman laamoto to ha ton giɗɗen yaago derɗiraɓe meɗen pinta min kam min joɗaki haɗoɗa min mbiya wayne ya suba partinga kartika jawa kay wayne ɗo o ɓi woyla o yaha o windo wakkati subgo ɗo o suɓa ko nafata en ɗo giɗɗen be jonde meɗen man ɗo wonata ragare haalama Oumar Siddi en pamri nam yetti ko woni ragare haalama en gotti ha en maɓɓata taskara komi wiyata ka han ɓedde dow ko Alaji Oumar Siddi wi ɗo o wi haala yimɓe binda cuɓa nden heɓa dawrida fakat to yimɓe bindata kam ko ko ɗum nafata ɗum folklore ko ko ɗum nafata bana to on gari on kirini on dilli e noyi to yimɓe bindi fakat ba kacalla men wiɗo o wi 42 ko suɓa ko ɓe cuɓi pol biya ha Grand Nord 5% 25 nanoy on 5% bo ha Grand Sud yimɓe meɗen suɓi kanjum hokki 47%. To na en lamminan nde en lamminan kam ko waɗi en jooɗoto en lammintaman en ɗo tokki ɓaawo yimɓe en gurtoli enen bo en kaɓa en lammina hoore men to en binditi en ɗon binditoɗo goɗɗo yiɗi yiɗa fo huulalɓe men to yiɗi huulalɓe ha arɗo narraɓe meɗen dede ko en mari haaje malla bo en ardano hoore men caka ɗiɗi Modibbo yaari ɗo mi yiɗi famtingo yimɓe meɗen useni ɓe tasko ɓe ummito ɓe jaha ɓe pinta ɓe bindito ɓe binda ɓe bolwana derɗiraɓe maɓɓe rewɓe ɓikkon bindito ɓe ndena suɓo ñande suɓo to waɗi bo yaake man to woodi mo mari haaji waɗgo campagne yaake man yeccuma nda min yiɗi suɓego ɗo bo haala feere amma jonta kam koye mari haaji ɓe windito tan nam woodi a yettama Alaji Hammat Pette ha warande to jawmirawo tawni en Alaji Oumar Siddi a yettama nonnoon Adamou ingénieur kañum woni ha karallagal onon daroɓe amin ha Hawsa jeɗɗi ha gonɗon fou min mbi on jaam Allah e kisal en nden kayo won e moɗon ha warande to jawmirawo tawni en jaam kadi bo en pottan ban wakkatire ndeɗo ɗo e ɗon majum ciwte jaam to gonɗon salamu aleykum.